illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu. Petit, mi wala tawa fi on quartier. Quartier kun ko payngal gota won jimbude quartier kun ni, wiyete ngal Tayso, hakkunde min Allah. Si mi woli ma sikka ko fenani. On no jokki jiwɓe ɗiɗo wonduɓe e nokku ngoto, suudu wotu. Min no ma ni ka yara quartier ko Tayso, Tayso. Payngal wasa neydi war non kadi. Subhanallah. Nini ñam. Subhanallah. On ñam. Nini yeccanki kay mo beɓini kay copine makko kadi ɗon. On mo sayi mo ɗo dampi ton quartier mo. Sike mo dasa mo, mo busa quoi. Nini ni. Ko woni ka top ni. Abi, sembe ɓen ɓe ɗaani ka ɓe soɓɓi ɗum woni. Ɗum ni ni ala. Abi, ko kanko sin faami, ko kanko ni woni dimbinde ɗon. Quartier ni. Ah, oui. Ani ni. A nani gaale gimmina quartier ma ni ni. Ni ni ko Tayso. Yaw. Ni, min ma billa wala. Min Tayso. Min si ma ɓe no wela la wala. Ba fu mi mari na son mi wela mo. Tina ketta no fot si. Parce que ko gorko yaga mori ɗo. Na andi ɗum taw. Je iwa nokku go ya, nokkuure kadi colonisa fof. Taw ine majeur ɓe ala e nokkuure nde. No, ɗum ɗo mi wela la. Ɗum suudu wotu kadi quoi. Jiibindiraɓe to, min ma ko fe ɗo quoi. Andi ana ɓe na, c'est le vrai qui gagne quoi dans la vie. A wala ni kanko ɗum reedo, ko kanko. Ɓay ɗum oti ala siga ɗum. Sa ɗum, o adde élément ƴetta on. O wata dimbin, o wono ko o dimbina ko, ma ko amen. Ay to nal kay dara, sina na ran. Parce que kanko mi sifan ko maɓɓe seeɗa. Ey ka. No, gasi min go, kay a munini na, a gella muninde. Ije ko to wata dimbinde. Fa mutuma an gadi. Bonsoir. Bonsoir, les gars. C'est comment ? Ça va, plus. Hey, yo. Accu a keewi. Ko an arno ɗo ka ɓe wonka. Mon frère, no habbotu. Oui, oui. Aujourd'hui encore a arti. Awa ɗo. Non, excuse-moi. Allah walla e ngujjo. Ñalaande buy, o walla wujjeteeɓe ñalla. An teppere ma haa ka suudu, ka fulɓere suudu am ni. Mi sikki ñande mi arno nden pour la première fois, pour la deuxième, tu m'as pas vu. Hannde noon ko min déplacé mi hoore an kadi mi ari, mi tawiima. Ko parce que j'ai quelque chose à te dire, en fait. Ɓeyngu ma no ga? No ga kono? Bon, lan faala o yewtugol non ɗiɗo ko. Aissatou. Bébé. Aissatou. S'il te plaît, ari. Non, tu oses. Sérieusement. Non, si moi, jooni. Non, bébé. Ah, yetto an kadi, fi Allah. Ok, j'arrive. Non, non, non. Bien, allez. Bébé, ami, oɗo ko ɗum waɗi? Non, non, non. On tranquille. Wani ko tawi ɗam mi fuɗɗike wowde. Il me dit carrément, ko mo faala yiide ɗiɗo. Mi sikkini. Ko noddaɗo joji o, kanko noddude mo mo ɓuri, parce que ɗo ka kawmona. Si tawi ça commence à tourner mal, je sais quoi faire. Reste tranquille, s'il te plaît. Deuxième dimanche. Premièrement, d'abord, je m'excuse. Donc, premièrement, d'abord, je m'excuse. Piiji buy waɗi ɗo, c'est vrai. Grâce, wowlu heña. Piiji honɗum waɗi? Ko fii ko waɗi kon kala ko, ɓaawo ma. Wono piiji buy no gasa a yi'i e fee ɓe nguma venant de moi, c'est archi faux. Si je dis c'est archi faux, c'est parce que mi anndaa ma. En vrai, mi Abi. Si mi faami, Yacine ko noon an explique mi ɗum. Ko ɗum non wonɗa hankadi wowlitude. Bon, je sais pas ko mi on ton, c'est que comme Qu'est-ce qui est faux? Qu'est-ce qui est archi faux? Ko ɗum woni nden fenaande? Ko ɗum woni C'est que les accusations de sponsor comme ça, ko tawta neɗi yo ɗo. Min ko goɗɗo waɗi haa mi waɗi ko mi waɗi ko ɗum ko. Enfin. Ɗa waawi wonde e makko? Bien sûr que oui. Alors, vas-y. Et c'est ta petite sœur. Celle qui m'a conditionné. Hombo? Je dis très bien, c'est ta petite sœur qui m'a mis en condition à propos de celle-là. Parce que o wiila doja o ɗo, gibi o naati ɗo, doja o welaali mo. Donc du coup, yo mi aru ka, mi manigancé des trucs pareils, et fii tun senndugol ma e makko quoi. Non, si mi faami, tu as escroqué ma femme. Attends. A tooñooɗo. Oui, c'est vrai, la vérité est bonne à dire. Ɗum ɗon ko non, mi anndaama wallahi. Kono non ponsuma, ya iwo ka maa to, ara ɗo tawata be wowla ɗum hannde. C'est parce que ta petite sœur, déjà, tu sais, elle n'est même pas là. C'est parce que, ok. Depuis que ko raɗɗiɗaa mo, elle est chez moi. Min mi tawno ka yaasi. Eyi. Donc, ko an heɓini mo, si mi faami. Non! Mi naa mi heɓini. Ko an heɓini mo, grand. Non, attends. Bébé. Laisse-lui. Il n'a qu'à s'expliquer. Na kanko heɓini mo. Il a Mi miijitike haa mi ronki, mi ari, mi na yewtude. May, na an heɓini mo. Ya yarata wona ka makko, ina kanko heɓini mo. Sa yi o ari peut-être. C'est parce que o ƴetti reedu. Koto makko raɗɗike mo yehi ka an. O illa alaa ka o wona. Jooni non. Mais à chaque fois wano piiji buy mo wadde to, malgré elle est enceinte, à chaque fois o yalta. Mi conseille mo haa mi ronki. Chaque fois ko problème. Donc du coup, je me suis dit, au lieu de wona toon jooɗa haa goɗɗum heɓa mo, d'avouer la vérité. Peut-être à propos de ça, a waawi yahande o artira mo ga. Parce que c'est entre famille ce qui s'est passé là. Je me suis mêlé d'une chose que je n'ai jamais fait. Parce que ɗum ɗo ko piwum ko moɗaade haa hannde. Donc c'est un peu ça, en un mot. Donc grand, hay a faala tun helde dewgal an. Jooni non si mi faami. Non, c'est pas moi. Ɗum non mi fenata. Mon frère. Ka gorko. Na an. Jooni non. Je n'en disconviens pas ko min, mi waɗi ɗum ɗon. Mais min tigi mi insiti ko fiyonno mi waɗani quoi. Ça c'est un point. Min ko honɗum mi haani ma waɗu? Ko honɗum min mi haani ma waɗu? Ko faala wadde, tu peux le faire, ça me dérange pas. Jooni no ko honde waɗde? An taw ko ma fillitoɗaa ɗum ɗon ka yeeso autorité. Soi-disant que tu avais escroqué ma femme et maintenant tu as compris que tu étais dans les erreurs. Et secondo, toroɗaa oɗo yaafuya. Maintenant, si ɗon feƴƴi, walla min mi yiya banndiraawo am. Sinon, toi et moi, ça ira mal entre toi et moi. Tu vas m'indiquer où elle est. Mi yaha, si mi yi'aali, e yahay kadi jooni holla lan kama. En foti. Ça me dérange pas. Bébé. Je veux. Je veux qu'il indique. Ko wonna lan compte mi am no woni. Anndi bébé min kono mi faala ko yo yaadu. Parce que o mo yiyata ɗo tigi o feewa. Mi wata jokkude o mi anndaa mo. Si mi jokki o jooni mi anndaa mo, goɗɗum ngo yantoy, qu'est-ce qu'ils vont dire après? Bon, en fait, c'est à propos de ça. Su jooma. Aïssatou. Aïssatou. Na. A waawi jettagol lan ɗo seeɗa mi yewte. E ko fii ko woni feƴƴude kon ka suudu ɗo. Piiji ɗum waɗi haa ka woni ɗo. Mais min e hoore am, miɗo anndi miɗo tooñirde ma fii lillahi. Miñan am. E piiji buy feƴƴi. Mais sa yii mi jooɗike, mi jottintini hakkil, mi jonni miijo, mi tawi miɗo tooñde. Piiji buy waɗi.